إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وأثمان وعلي ورضي الله عن خال المؤمنين معاوية بن أبي سفيان وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته njetti Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala kanduɗo e jettor en ñaguima jaam e kisal yowana annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko e kureji makko e sahabaɓe makko e yoɓɓoye pele makko foof yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala wattumen e mabɓe ya rabbal alamin yo Allah hirtin yurmede e yafede e yerlede e welede faade Aboubacry e Omar e Ousmane e Ali e kawan juɓɓe beeteɗo Maawiya ibn Abi Sufyan yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala wattumen e mabɓe to firdawsil ala wondude annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بدن ان شاء الله ان غتي ويندندمن وني عنوان ويندندمن ان شاء الله كونغوندن امون افدمن ماذا تعرف عن الشيعة ماذا تعرف عن الشيعة دون كن غندلا إدين الشيعة ولا ما لا تعرفه عن الشيعة أل من قبل ما كان لا إدين الشيعة إن شاء الله غندلا نكو إيجي وترمن بيتان سبع حقائق في الكافي تكفيك لمعرفة دين الشيعة الراحلة ونجد جيد ديت أن غندلا لكافي رندين دفتر كافي كليني دفتر مقبيت لكافي gede jeedi e worindini kono hukkuma famde ɗeɗo geɗe jeeɗi sa famiɗe tan e fama diine shia e mbiɗen kaafi ina yona shia anke tan wonande yaltude e diine shia ina yona ahlu sunna wal jamaa woni ina yona julɓe kadi famde diine shia ɓeydo rentinde ɗum yimɓe ɗum woni ɓamɗen ɗeɗo geɗe jeeɗiɗi e nder ɗeɗo deftere belma eɗen paamna yimɓe ɗeɗo geɗe jeeɗiɗi kono holla kaafi kay deftere nde يكفي لكل شيعي رافدي أن يرتد من الشيعة وأن يعود إلى الإسلام إن يونا شيعا كي يرتد دين دين يلتت دين الشيعة يدير دين الجيل التام وهوش دين الإسلام بندرا بتدو المسيد بيدان أورو دين من قند أمون دين الإسلام كان كون تيم مواد كالدن دانج الدينيج دينيج دي فف timmoje majji ko l'islam dineji ɗi fone ko l'islam wonno niraɗe min woni sakket nulaaɓe nelaaɓe kanko woni sakket ko addi ko deftere makko qur'an nde ko ndeno woni kawisket diɗo ha abada eyi kanko nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko woni timmode annabaɓe sahabaɓe makko kamɓe woni suɓaɓe e yimɓe aduna ɓe foof gaga nulaaɓe annabaɓe ngala hen bandiraɓe tedduɓe paamen ɗo wadde oɗo diine mo ganduɗa diine timmode diine mo ganduɗa yimɓe ɓami habde oɗo diine l'islam gila an kana fil mahad gilare oɗo l'islam wonno e tiggu gila o woni kecco gila wahayuji wahayu gasani tallade gila nelaɗo gaynane haalan sahabaɓe makko haɓoɓe oɗo diine l'islam gimmani habde e oɗo diine l'islam eyyi alhamdulillah nde wonno alhamdulillah serani oɗo diine l'islam ina rena e kala dendagal ɓerde gomɗinde Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala nde wonno on sa eɗen gandi saanira sallallahu alayhi wa sallam wo ari koye nokku to ganduɗa ko nokku sahra ko nokku to ganduɗa ko nokkuji ceene nokkuji ganduɗa ko nokkuji baɗɗi yooɗo no fewi nela sallallahu alayhi wa sallam ari hen gomɗini o on nela sallallahu alayhi wa sallam joga e yimɓe seeɗa wonnoɓe toon ɓen puɗɗi gomɗinde nela sallallahu alayhi wa sallam nden hanti agnoɓe nela sallallahu alayhi wa sallam agnoɓe l'islam ko wayno Abu Jahl en Umayya en eko jiida e ɓeɗo ɓe gimmi ɓe daari ɓe daadi e sippirde oɗo diine l'islam belma ina keela oɗo diine l'islam
bandiraaɓe teddu mu'amaratuji mbaɗa e diine ristan e nokkuji ɗi fof eɓe jiiroono ɓeeɗo saha baaɓe nela sallallahu alayhi wa sallam jaltinire e diine l'islam haa ɓe heen kuli nelaaɗo yamriɓe yoɓe perɓe kucceɓe kucca habasa woodi heen ferɓe kucce habasa caggal mum ɓe nani won naatuɓe wo e makka naaɓe naati l'islam ɓe ngarti artunoɓe jagga piya mbaɗa hundeji fof caggal ɗum nela sallallahu alayhi wa sallam allah yamrimo kadi kanko e hoore makko e galle makko e kuleji makko yimmako fof yoɓe perɓe kucca madina tumnawona ɗum ɗo fof koye mu'amaratuji ɗi ngannduɗa e pitti ɗe ngannduɗa ɗe ɓeeɗo heeforeɓe jaasɓe huɗaɓe allah cañanno a faamide e ceguineji mabɓe ɗiɓe cattannoon belma eɓe ñiɓa ɗum e oɗo diine l'islam ɓe nanni e diine l'islam o kadi geɗe kewɗe ko wayno waylidde geɗe ko wayno yirdude yoga e geɗe kala nela sallallahu alayhi wa sallam o haali ɓe mbiya sahirun kazab an ka bilaajo an ka penowo a faamide ya ayuha alladi nuzila alayhi zicru innaka la majnun e himama ngannduɗa qur'an tillinama e mum ngannduɗa ande ka kaagal ɗum ɗo fof eɓe kaala belma tan yimɓe ɓe gaccu diine l'islam firti tan oɗo diine l'islam gila o fuɗɗi o seerani e haɓeede lakinna allaha arada li nurihi an yatim kono ne allahu jomiraɗo subhanahu wa taala o muuyi annore makko nde yoni timmu an yutimma nura yo annore makko nde timmu yo oɗo diine l'islam dimmu woli diinihi an yantasir allahu jomiraɗo subhanahu wa taala o hoddirani diine makko o yo fool o wawa kala dendagal diineji woli abdihi wa habibihi sallallahu alayhi wa sallam an yuballiga al amana wa yutimma risala wa yansahu al umma wonde yoniraɗo sallallahu alayhi wa sallam maccuɗo makko guila makko biyetene muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo yettin ko yamirako yo timminnalal makko ngal yo laaɓal ngolɗo ɗo ñon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam reedu fa tan kashifa be anwari nubuwatihi l umma belma annoraji nural makko ngal e annoraji annabagal makko ngal belma ina itta gala dendagal caɗele pawinode e yimɓe belma ngal ɗo annabagal e ngal ɗo nelad ina jalbina a faami de ina waɗa ɗum ina waɗa oɗo l'islam ko nangue jalbinoɓe kulla dunia jalbinoɓe aduna o foof bandiraɓe tedduɓe wa tatafattaha ala nuriha uyunal atqiya belma ina uddito e annore oɗo diine l'islam guita ɓe ganduɗa ko yimɓe hulɓe allah wa taama be shiddati bariqiha uyuna wa qulubal basa belma ina wuma a faamide saabu sattugol jalɓugol oode din aɗan neɗɗo mo guita mum ñawi ɓerde mum ñawi on wawa huccide e nange belma ɓen ɓe ɓerɗe mumen ñawɓe allah subhanahu wa taala takke ɓerɗe mumen ɓe allah subhanahu wa taala waɗi ɗumen ko yefreɓe añɓe diine belma ɓerɗe mumen ina ɓeydo niɓɓidde nde wonno ko ɓe jogui ko ɓerɗe ɗe ganduɗa ko ɓerɗe coɓɗe nde wonno ɓerde soɓde wonata koye neɗɗo coɓɗo bandiraɓe tedduɓe wa ma hada la yatawaqafu sayuhum wonde ɗum ɗo no hewiri ni foof ganda golle mabɓe darana deɓe habde oɗo diine habde oɗo l'islam ɗum ɗo kamɓe ɓe donki tan yoɓe gaccu yoɓe daro tan ɓe mbasa habde oɗo diine l'islam eyi hakkillaji mabɓe donkata fewjande hakkillaji mabɓe kay donkata ko jabde l'islam kono amma fewjande oɗo diine l'islam amma fewjande nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahabaɓe mum ala ɗum ɗo kay añɓe donkani ɗum guila hanki ha to jaretene ande ɗo walaw annahum alamu o amalu o qulahum so tawi tan ɓeeɗo añɓe l'islam so tawi ɓe gollirno hakkillaji mabɓe ɗe e oɗo diine oɗo fiyaku ɓe teski diine allahu jomiraɗo subhanahu wa taala ɓe teski annabijo allah muhammad sallallahu alayhi wa sallam haalata ko la alimu annahu lhaq wallahi maɓe gandu oɗo diine soɓe teskiman ɓe ƴeewi ko nelaɗo haalini ɓe ndeɗo deftere allah ko nelaɗo faccirae ɗeɗo hadiseji wallahi maɓe gandu ko ɗum ɗo tigui woni gonga wa annama dunahu l batil maɓe gandu kala dendagal ko wona l'islam maɓe gandu ɗum ɗo fof ko meere a faamide wadde noon ganden so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɗo maɓe ndewan ɗum ɗo maɓe ndewanno oɗo diine l'islam maɓe natanno e oɗo diine l'islam walaw habwana alal nirani wa zahfana alal ashwaq hay so tawi ɓe ɓafa e dow jayle hay so tawi ko peete jeyge woni hakkude maɓɓe e l'islam soɓe ganduno oɗo l'islam no wawi wadde voleur no wawi wadde no wawi hewde martaba no wawi wadde valeur hewde martaba maɓe ɓafanno e dow jeyge walla ɓe ɓonoɓe ɓafa e dow gue e belma eɓe keeɓa yettade oɗo diine l'islam kono kalla wa hacha la tama labsar walakin tama lqulubu llati fi sudur wona guite mabɓe ɗe woni ko gumi bandiraɓe ɓeeɗo ɓeeɗo heforeɓe ɓeeɗo añɓe diine ɓeeɗo añɓe diine l'islam ɓeeɗo haɓoɓe e diine l'islam wota cikke ko guite mabɓe ɗe gumi ala walakin tama lqulubu llati fi sudur woni ko wumi kay ko ɓerɗe mabɓe a faamide ɓerɗe mabɓe ɗe ko ɗum woni ko wumi so ɓerde wumi feere neɗɗo boni aduna e lahara a faamide ɗum woni allahu jomira
سبحانه وتعالى او وي ابن جوغي غيتا بن جيرتا ابن جوغي نوبي بنانا ابن جوغي نوبي بنانير تادي افامي دي وانا بنانا تا غوغ ابن جوغي برد هاي كوني كو بامات بنجرا بتد غيلان دين ادان دين الاسلام او فدورينه افامي دي رونا او دو دين الاسلام بيادو دو غوني تان كو في مرمن نيران بيادو هيفره كو كباتاي مو انتان نافيغيرو كو تيبرتاي مو انتان كو كباتاي مو ان جاما نيلام هاكو جيدن هاندي او افامي دي تاتيه الضربه والضرب في عند ارت او دو ار في يوتسان او في ار هندوس مجوس شيا رافضه بيادو كل دين دانغال غالدو هبتان كو او دو دين الاسلام فما تزيده الا قوه وباسا واصرارا ala foko beeda to juldo so wana beedaade heewde sembe so wana beedaade susireedo so wana beedaade nadde o do diine l'islam ala istikmal al ma'rakati hatta al nihaya l'islam bi tan ko kayni timminde walde munde daraade wala jaba darido sipire kala dendaangal yimbe belade e yimbe anje l'islam e nafi gebe heefere ha to gudna man mun haaji fof wadde on diine l'islam woni diine mo gonden ko dum woni e der biye den teje bonde e der diine hilaaji bondi en der ben anbe l'islam de ko hen woni ko yahudi yan ko be kibi 60 men walla kibi 60 dine biyetedo dine rafida woni rawafiden nanni dum o do dine l'islam be goni sabitobe Allahu jomiraado subhana e yannobe ne laado sallallahu alayhi wa sallam e tumabe jomchude ne laado e zina e tumabe sahabaabe ne laado sallallahu alayhi wa sallam fon jelti l'islam tagal ne laado sallallahu alayhi wa sallam jelti adun e tumabe o do qur'an ko fenaali o sellaali o do qur'an wana gon e ko jiida dum do haa he wadden biiden e modu men o do mo jidden hal en kaalino e yewtere men yawtun gade jeedidi e ganduda de jidden haalde e der deftere kaafi kono holla sa faami dum do nganda dum do woni ko andinta ma ko woni o do din islam biiden hadiiga gadano o ko woni en kaalino o biiden istighna'u ala albayt wa shi'atihim an alquran alkarim yonede ala albayt en shi'abe mabbe beedo ina jona ga alquran sabu alul bayti en be bi e be jogi defte de ganda kutubul ilahiyya defte Allah subhanahu wa ta'ala gadande be jogi tawrat e linjil e zabur bayde be jogi tawrat e linjil e zabur be gala haaju qur'an dum wonno haqiqa gadan haqiqa din mo jidden halde hande haqiqa tatabu ko feew woni ko garten joni insha Allah al haqiqa tuqaniya haqiqa din mo jidden halande yimbe ha fama ko ina hokka mon famde o do dine shi'a to rafida dum woni hodu i'tiqad ko fidde mabbe wonde anna alquran alkarim wonde o do quran mo jogi den o lam yajma'uhu rindinani o do quran wa lam yahfazhu renani o do quran ahadun min ashabin nabi hay goto e sahabaabe ne rasulullah alayhi wasallam ko wi'a quran o ko rindina ko fenaade o do kam mo jogi den wona gonga wala won den no quran ko adina rasul wala tagal ne rasulullah alayhi sahabaabe hay goto renana quran illa ali so wana ali ibn abi talib wal a'imma e alma mebe min ali muhammad e kureji muhammad ko beedo tan gon rendi quran wadde hada al i'tiqad athbata ngandon nga odo itigad asbatahu sahibu kitabil kafi jom deftere kafi ne watabtini odo itiqad e hoto jus gadano kitabul hujja tanno no gasi jegom kafi ma e taw dum ton e o fibi wonde e o dallinori e kongol to o wino habrama ga jadur o wi sami'tu aba ja'far minan ya aba ja'far alayhi salam yaqulu in ya madda'a ahadun hay goto nodditaki من الناس يجمع أنه جمع القرآن وند أورندني القرآن كله فف إلا كذاب سوونا كتر فند سوونا كم توب سوونا فنو كلا بير مورندني القرآن نغند جومكو فنو وما جمعه أبدا رندناني أود القرآن وحفظه أبدا رندناني أود القرآن كما نزل فنو القرآن وتلريني إلا علي بن أبي طالب سونا علي بن أبي طالب والأئمة من بعده يعلم ما به روبه مكو من سبو يقو يب سبو يدو قل كان يقول رين بأوضو القرآن علي يقو يقو يسبو يقو روبه مكو من سبو يدو قسي كان دين داغا كامل مجوكي دينو أفامي دي إما دي سورة فاتحة فاتحة سورة النار كامل مجوكي دي إثبات شفان جيغم دي نمدو فو يأنغندو كورين دينا دوكو وانا هو لسلوني ko fenaade sellaani wona deftere moƴƴere ko sahabaaɓe pini mbindi ko ɗum woni koɓe kaali banndiraaɓe teddu ehima rawafidi faam ɗum ɗo de woni diine ma faam ngannda e ko woni diine goonga
iya nganda ikoni lawon Allah focingon nganda nda do finde ne pitta o do Qur'an timmani dum do woni hodum dum woni adamu wujudi man jama al-Qur'an e fibi wonde hay goto ala dendinde o do Qur'an hay goto ala dendo o do Qur'an e julbe so wana a immatan mi so wana e seeda imma en min alul bayt woni sappo jibe bolbe wo huwa adamu wujudi afabi wadde dum do shirti dum i'tiqad fasid wa baghil dum do ko finde sobnde ko finde mere ko finde bolle puyde ganda de ko boni pitta de wonno alqasd minhu inda wadihi baddo dum do o faniti e de do finde woni hodum huwa takfirul muslimin min ghayri ahli albayt fuki kala dendangal mo wana ahli albayt en alla mebe sappo jido be kala dendangal ko jida e be do fof ko heforede o shi'ati be shi'an ko be rewbe mabbe be do kadi ko julbe e kambe tan e shi'an ko be rewbe mabbe heddibe fof ko heforede wa kafa bi zalika fasada wa batila wallahi dum do tan yoni bonande dum do tan yoni mere dum do tan yoni bone ولا عياذ بالله تعالى اذا مولي الله جومراد سبحانه وتعالى اندي ادو فيمده هادو مي فامنو ما اكو بكا تان مي فامنو ما هن فد غيري جي كو ادي فوف غاد نير نغي سو تاوي ند فيبي او دو قران هاي غوتو رينا ني ما هاي غوتو ريندي نادي ما هاي غوتو سو ولا سيدنا صلى الله عليه وسلم دون كو تكذيب كو فنغول كل من ادعى كلا دنداغال ند افاميده كلا دنداغال ندو مو غاندودا takdhib kullu man idda'a hifza kitaballahi wa jama'ahu kala dendangal nodde fiido ina reeni needo deftere Allah wonde needo deftere ko reenaani ko rindinaade kala dendangal tuddo ina wuni needo deftere reeni fi sadrihi e becce mun aw fi mustafin walla ina rendini needo deftere mustaf ko wayno usman ibn affan ko wayno ubay ibn ka'b ko wayde zaid ibn sabit ko wayno abdullah ibn mas'ud ko jida e beedo e temedde sahabaabe ne laado sallallahu alayhi wa sallam بيادو فوف وتكذيبهم بيادو فوف فرتي كان فني بيادو فوف وي بيادو فوف كو فنود وتكذيبهم فنغول بيادو فنغول عثمان بن عفان فن ابي بن كعب فن زيد بن ثابت فن عبد الله بن مسعود غاندا فنغول بيادو يقتدي فجورهم فرتي دوم دو فاليت دا هن كو بيكو بفاجي ريب واسقاد عدالتهم فرت ام بيدا كو بيادو دو غونا ييمبي نون باسكو كو بي ييمبي بي غاندا كو بفاجي ريب بي نون داني وهذا ما لا يقوله اهل البيت الطاهرون غولو كون غولون اهل البيت انا بدا بي كالتا دوم دني وونو بي كو جول وانما يقوله اعداء الاسلام غاندا هذا تون غولو كون غول كاي ويد قران او ريندينا كارينا كاتغال نرا صلى الله عليه وسلم سو وانا علي كولي yimbe kuleji galle makko woni almere sappo jido be ganda halata gondo kongo so wana a'da'ul islam so wana albil islam wa husumul muslimin e haboobe e julbe dako en badirta dum do ko lil fitna belma be ngadda fitta hakkun yimbe wa tafrigu sirdudi yimbe dum woni go dimmel gel woni hodum ko kalda do ko firti dum ko dalalu ammatil muslimin ma'ada shi'atu alil bayt ko kala dendangal julbe fadida do kambe fo ko be majjibe ko wana shi'an ko be galle kuleji nana sallallahu alaihi wasallam woni almere sappo jido woni ko passion bima alil bayt ko be do fanti hen amma alu aqida ne alu abbas en afamide alu ja'far en be do be ngala be do haaji ko alu husaini wa ود وذلك ان من عمل ببعد القران كدي ادم فام كلا غولير دو يغران دون البعد اتشو هدي كو لا شك في كفره وضلاله ان تكتاتني جومن كو كيفره جومن كو ماجور جبر القران كاي وي ون نؤمن ببعد ونكفر ببعد غونغي دوم يدي دوم غاندون اون كام اندي فو ان نجاري جومن كو كيفره غاتي الله سبحانه وتعالى هالي القران وي اولئك هم الكافرون حقا ko ben tigi woni heferede wiibe jabi dum e tawreet calima dum e tawreet ko ben woni heferede wadde biido jabi dum alquran salima dum alquran wodo ko den nyaawore nyaawte sabu hodum لأنه لم يعبد الله تعالى بكل ما شرع سبو كانكو ريراني الله جومراد سبحانه وتعالى كو افاميده كو شرعنا كو فو ده ونو من المحتمل ان يكون بعد القران الذي لم يحصل عليه المسلمون مشتمل على العقائد يا متى انا وانا كو بي القران وتيمان كو هدي كو جوناتون كو مفتا كو يمب كدا هوليده كو مادي دوغدي كو yama dum do taw ko kanjum mufti ko wiyete ko pidde julde woni aqaid yama taw ko kanjum mufti al ibadat woni dewe Allah julde yama taw kay mufti al adab woni nediji hakkude julde wala
ahkam yamata ko heddi ko yaaka ko ko dum woni ko muftinya woje l'islam bandiraabe tiddu dum do kadi ko faandare mabbe faandare dimmere e wonande on tiddo hay goto rindinani odo qur'an hay goto renani odo qur'an so wada kureji ne rabbi sallallahu alayhi wa sallam usman ibn affan en foko kali ko ko fenale kala dendangal wiyatebe abdullah ibn mas'ud en ko kali ko ko fenale ko min dendini ko sallani ubay ibn ka'b en ko kali ko ko fenane zaid ibn sabit e hore mun halani gonga ko dum won ko shi an ko ti tabin gel woni hudum hada al i'tiqad ndedo fitnde wonde hay goto yarande qur'an so wana kureji ne rabbi sallallahu alayhi wa sallam al musafidi do be لازمه تكذيب الله تعالى دم دو كدي وندي اي دم دو ويد الله جميرا سبحانه وتعالى كو قال لا كو ونا غون حتي دا الذي دم الله ان كو قال لا كو ونا غون باسكو الله جميرا سبحانه وتعالى لي انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون من دي غوني تلم به اودو قران كو من غوني رينو به اودو قران ود تكذيب الله تعالى كفر غاندا كدي فنيد الله جميرا سبحانه وتعالى كو كفر قال على كو كفر قال بونغال مولود اي كفر قال ويد الله فيني حسبنا الله ونعم الوكيل دم دو كدي ان جيا فيد مبه ديرو كو فيدي نايب نغل وني هدوم هل يجوز لأهل البيت أن يستأثروا بكتاب الله تعالى وحدهم دون المسلمين إلا من شاءوا من شيعتهم بل إن دغنوا آل البيت بل إن دغنوا كريج نلاد صلى الله عليه وسلم بفتار نلاد ودفتر الدكتر هي سود أو مفتر نلاد ودفتر أفامل السير هذا جول بين نلاد ودفتر صنع بوب بلا بوب دكي بوب فامل الشيء أنكوا بما ببئ أليس هذا احتكارا لرحمة الله بل دم وانا ود احتكار يرمي لالله جمرا سبحانه وتعالى ونجقل يرمي لالله سبحانه وتعالى مفتحير فرو واغتصابا لها أفامد التتولي دي هذا الدفتر اتدو جيوز كأن هير فرو دي هذا الدفتر دقنا هير نبدو يا إنغاس كبند رابط الدو دم دو آل البيت إن إنا كسي دم دو آل البيت إن بطا دم دو بند رابط إن يجمع الله جميرا سبحانه وتعالى يا الله دندمن يا الله سبحانه وتعالى دندمن إبرو روافد إن بيرو أن بالإسلام بيرو في بيرو تبل جوي بن جلوني هدوم بيرو في دكوب تبل وده هاي قوة رينا القرآن أو هاي قوة رندنا القرآن أو إسحاب نبي صلى الله عليه وسلم ند في ردو فوشني إن دو كدي إن تندن من وده سند بيرو شيء أنقابه أفهمي ده إبرو وده kambe tan gonbe ganda ahlul haqq kambe tan goni yimbe gonga e kambe tan goni yimbe gonga wal qa'imuna alayhi kambe goni darni be gonga li'annahum humul ladina bi aydihim kitab allahi kamila sabu kambe ko e juude mabbe woni deftere allah jomira subhanahu wa ta'ala woni ko e juude mayre woni ko e juude mabbe deftere timmude deftere den ganduda ghayra manqus de ustad fahum ya'buduna allahi bi kulli ma shuri'a kambe ibn yura Allah subhanahu wa ta'ala kambe shi an ko fi bi kala ko yemira wa amma man adahum min al muslimin kala ko wana shi an kala wa fi jaftoto be sababe be bi kala wana kambe jaftoto be sababe tumo be jumtinne rasulullah alayhi wasallam zina ko wana be do fofahum dalluna li hirmanihim min kaseerin min kitabillah be do fofu gandon kala ko dendangal ko wana shi an ko be wadde be fi bi ko wana kambe fo jumni en ko majjube de wonno be do ko haada be hebde deftere Allah karimu jogi den o way kono o wana hunde ni wa hidayatuhu fi etewnaade e deedo deftere fiirta kambe jogi deftere qur'an be ganda woni sellunde enen ko jogi den ko sellani e hima shi'i rafidi ganda inna misla hadha al-hura ganda hono deedo kecce e cente deedo tade yunazzahu anhu rajulul aqil kala dendangal gorko jogi do hakkille ina hisa e dum do jabata tu mede dum do fadlan amman yansibu ila al-islam wal muslimin wana kama hala amman yansibu ila al-islam ga gaskitin tebo al-islam askitine julbe innahu ma mata rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi nunada sallallahu alaihi wasallam ma yani hatta akmala allah ta'ala nuzula kitabih sawana allah subhanahu wa ta'ala timmini tellugul deftere mun de deftere ne timmine ko nena rasulullah sallallahu alaihi wasallam lutti e jumun wa atamma bayana nena do tim
mine kadi faccirande yimɓe nde ɗo deftere wa hafizahum muslimuna fi sudurihim julɓe ndeni nde ɗo deftere e ɓerɗe mumen wa sudurihim e bindi mumen wantashara fihim deftere nde sari e maɓɓe wa ammahum nde huftudin e nokkuji maɓɓe fo wa hafizahu lkhas wal am heeriɓe huftudinɓe fo ndeni nde ɗo deftere wa lam yakun alul bayt fi sha'ni alquran wa jam'ihi wa hifzihi illa kasa'iril muslimin alul bayt ngala daraja hay hunde to bangge renninde qur'an e rende qur'an so wala tan hono ko julɓe jogui e renninde qur'an e rende qur'an ko alul bayt en hay hunde koɓe ɓuuri julɓe e oɗo qur'an bandiraɓe tedduɓe a faami de wa sawa an bi sawa ko un point un trait fof foti hay hunde ko serti bandiraɓe teddu fa kayfa yuqalu hono wirete innana wonde innahu lam yajmi' alquran wonde rendinani qur'an wa lam yahfazhu ahada hay goto renani oɗo qur'an illa alul bayti so wala kuleji nelaɗo waman idda'a dhalik kala biɗo qur'an ina woodi tawa wona qur'an alul bayti o fa huwa kazzab on jomum ko penowo ehe ma rafidi araayta law qila laka li hada alqa'il beela an sa haalanama gonɗo konngol ngol jogorima namnadema arina hada alquran alladhi khassa bihi alul bayt hollam oɗo qur'an mo ganduɗa kertanaɗo alul bayt mo aliyu mo nela sallllahu alih wa sallam hertani alul bayti en hollam hen hayso ko simore wotere walla hollam hen hayso aaya goto ma e darno chi ankoɓe aduna rawa fiduji aduna ɗi foof darna ɗumen e dingiral gotal namɗa ɗumen aaya goto simore wotere sona koɓe peni suratu nuraini de a faami de e aayaji ɗe ganduɗa ɓe mbiyata bomtama e qur'an tabbati ada aba bacry de e tabbati ada oumar e ko jiiɗa e ɗum tabbati ada aba ubayda yo allah subahanahu wa taala dandumene ci sona ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɓe gaddante men ɗum ɗo ne wona qur'an eɗen gandi a faami de wadde ganden ɗum ɗo ko hunde ɓurde mawnude e balawuji bandiraɓe ma e naat ma e noddu ciyankoɓe fo namɗa ɗum yo kullumo deftere wotere ɓen mbako nden deftere ala par ce que mahdiyu mabɓe o dogui naati e gaska naaddi e ndeɗo deftere o yaltidani hen ceerno dogduɗo e deftere tawi holno almuɓe mum noon so tawi almuɓe mayi jiyani nden deftere kowoni ñawore mabɓe hakkude mabɓe on ceerno ñalawma dargue bandiraɓe tedduɓe tawa allahu jomiraɗo subhanahu wa taala wi inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min baadi ma bayyannahu linnasi fi lkitab ulaika yalanuhum llahu wa yalanuhum llainun ɓen dogdoɓe e defte cuuɗo eyyi woni ɓen moftoɓe ɓen suuɗoɓe komin tellini ko yaktumuna ma anzalna suuɗoɓe komin tellini min albayyinati e aayeji peñƴe wala huda e teɓal min mbaɗi ma bayyannahu linna caggal ne min peññanani yimɓe caggal ne oɗo qur'an telli e nelaɗo ha gasi ɓe jaggue oɗo qur'an ɓe cuuɗe ɓe cali hollude yimɓe allah wi ko ulaika yalanuhumllah ɓen goniɓe allah huuɗi o yalanuhumllah e noon huuɗoɓe fo kuɗi ɗumen wadde eɗen gandi alul bayti en kadi ɗum wona e sifaji mumen ganden ɓeɗo chiyankoɓe rawa fiɗi en ko kamɓe goni tumɓe alul bayti ɓe ƴetti alul bayti ɓe mbaɗi ɗum hono ko kal mo ganduɗa ko eɓe paloro yimɓe belma sa tawi a wi aɗa yana e mabɓe walla sa wi aɗa haɗanaɓe gonga ma mbima alul bayti en mbini tawa alul bayti en gonno ko e deftere allah e sunna nunaɗo sallllahu alayhi wa sallam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu